Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haray min ko Boubacar So dala bajagi sawan kame. Haray min do landi landal. Si goddo no hoori e suuma e o tuuti wawa e bonnugo o wata bonnugo. Ko dum woni landal anga. Assalamualaikum warahmatullahi. Ramadan ari. Ramadan ari. Jangan dinamen Islam rewen. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Be musibbe meden do be landi ko hondu woni nyaawore neddo himo hoori nyadorma suuma e turre non awjomo. Wallahu alam. Si neddo himo hoori nyalorma suuma e turrenen awjikemo na kanko woni ko loojiti nde awjomo tum fof yalta hande kadi hara hay hunde yilditaki hara yo continue ho korka makko kan hara korka makko kan bonari suuma e on bonari amma non si tay turrenen nde awjikemo o loojitike o gerdi yehi wadi va et vient guma natiti duma yilditike duma natiti duma yilditike hara do odo o yobiti e nyallangal sabu ko wadi kon naata yalta on hara goddu natiti goddu yaltiti dum do haray bonni korka makko kan haray yobito e ngal nyalla lon wallahu ta'ala ala wa alam. Ramadan ari. Ramadan ari. Jangan dinamen Islam rewen jogi men Allah tu berrutto den ikka buikan tawaja odo.